ɗumejum wato yewata sumaye wato ɓe cimtina wato butji ɓe gokkata yimɓe ko lirɗo to bagite nawan malla ano furusa e feere kanjum simtin goɗɗo yewata sumayere. ɗiɗaɓum man bo comprimé ji feere ɗon ɓe gokkata goɗɗo wata ha les ɗemgal muɗum comprimé ji man ɗi josa ɗo kanji man comprimé man ɓe jo'inta ha les ɗemgal kanjum ɗo bo yewata sumaye na comprimé moɗa moɗa wodi comprimé yimɓe feere ɗum mari angine de poitrine ɗo wato sey kanjum man hurgata ɓe wato nawrenga man to fuɗɗi ɗo yimɓeji feere ha gaɗa crise cardiaque man ɗo angine man ɗo donc comprimé on man ɓe ɗo coda kon ɓe ɗon mbiya ɗum liok donc comprimé liok ko ɗum ɗume fu to ɓe bindi liok ɗo ha yeeso comprimé man ka wato holli je les ɗemgal wato yosa on na goɗɗo moɗa to jo'ini les ɗemgal ni comprimé man majjita kanjum ɗo yewata sumaye e ko wato ko laari ko nastata ha farji debbo pat kanjum bo yewata sumaye a foti par exemple aɗo suumi jaha l'hôpital malla ɓe mbiya ɓe examiner malla aɗo mari probléme malla a reedu malla ha farji maɗa man ɗo ɓe jooɗo ɓe examina to ɗo majum ɗo bo yewata sumayere to ko laati nasti ha nder laawol cille bo fuu don coofe cewɗe ɗo ko nasti be coofe lorɗe man pat ɗum man fuu wato yewata sumaye sa'i feere bana ha worɓe ɗo sillugo man ɗo saɗana ɓe to ɓe jeeyi ɓe ngatana ɓe tiyo watugo tiyo man no hollata sumayere goɗɗo yewi ittugo ñi'e malla wato malla hunde falake a woci kirdan a itti malla brosugo ñi'e ma amma sai goɗɗo waɗa hakkilo ko limteten ɗo pat en mbi goɗɗo watana ɗum hakkilo ngam goɗɗo foti moɗa ngam tata hunde ɗo mais to na non ngam ittugo man non malla ittugo hunde ɗo be kirdan man non malla yiggugo ñi'e mum kam yewata mais to goɗɗo heɓan wato tata waɗa ɗum ka ta waɗa ngam haala foti goɗɗo moɗa e to moɗi bo sumayere kam yewi to wodi ko ɓe mbiyata beng de bouche donc lallugo hunde ɗo sa'i feere to goɗɗo ɗo mari ñaw feere ɓeɗo gokka ɗum hunde wato wusɓo sa'i feere waɗa rniɗo amma ɗo man fu yewata sumayre amma sai goɗɗo watana ɗum hakkilo ngam ha tijjago waɗa ruman ɗo sa'i feere goɗɗo moɗan ko na be anniya sa'i feere bo be anniya to ɗon kaman sati fu na accan salo walla to tufago donc tufago batal ɗo bo yewata sumayere malla ma ɓe tufa nder ven malla ɓe tufa ha nder hunde ɗo amma sina perfusion kanjum bo en mbi perfusion ɗo bo ngam ɗum ɗon mara kuje wato ɗum laato ba ɗum nyamdu bana perfusion ɗo to ɓe ɓilanima ɗo sa'i feere ɗon mara hunde marde sukar ba glucose bana sérum ji feere sérum salé ɗo bo ɗon mari manda ko waɗi fu an kam no waɗi fu perfusion ka ɗon mara hunde on je waddanan organisme nyamdu or to goɗɗo suumi kam na ko tefa kam na tata goɗɗo nyama kanjum perfusion ka yewan amma hunde tufi tufi noon ngam ɓe tufete les laral nder vennoynoy kam fu sina to hunde man hunde nyametende on ɓe tufete to ngam lekki ma way lekki paɓɓoje ni kam futago ɗo wiya tufego kam yewan sumayre yewata to malla ma hunde wuji donc malla hunde wuji ɓe nguja malla jotta a lukkake ɓe gokke pomade ɓe mbiya nguja fajira nguja kikiɗe to a wuji pomade man na majjitan a wiyan yo tema majjiti nasti nder ɓandu ma ɗo tema ɗo docta en kamɓe ɓe mofti ha Maroc ɓe mbiyo kuje ɗo kam je tamiɗe limtugo ɗo kam to goɗɗo malla docta heɗi nyawɗo on yeeso mako kuje ɗo hani waɗe kam to ɗum yaawi sai dole ɗum waɗe lalala kam dole ɓe gaɗanayi ñawkanan wala hunde ɗo amma to ɗum foti ɗum muña kam jikka muña ngam en anda ɗum yewanna ɗum yewata kanjum kam ɓe andana ɗum kamɓe man fu ɗume bana kuje bana yimɓe marɓe asme ɗo na ɓe ɗum wiya babanto ni goɗɗo fufata ɗo na to kanjum ɗo allahu alam ɗum yewanna ɗum yewatana donc to hani kam to na hunde man to to ƴami bana asme man warti nangi goɗɗo kam na en mbi ñaw to kana dole amma to windanan goɗɗo on ha heɓa woca ɗum foti ɗum muña ko kanjum kam ɗum muña bana to mi woodi ko ɓe mbiyata ñaw feere yimɓe feere ƴiyam ɗo ɗuuɗora ɓe to ƴiyam man ɗuuɗi ɗo fait ɓe wato traitement man ɗo wato ɗugol majum ɗo ɓe ɗeeɗa ɓe wato ƴiyam ila ha ƴiyam maɓɓe usto kanjum tun sa'i feere lebbi tati pat ɓe jaha bani ɓe ɗeeɗa ɓe ɗiɗa amma na kamɓe on wocata fattude ɗeeɗa de ngam sai ha l'hôpital kanjum man fu woodi no ɓe tokkirta debbo man ɗo donc kanjum man ɗo fu sai goɗɗo ɓe ndena en anda ɗum yewat en anda ɗum yewata kanjum kam to woodi ko ɓe mbiyata hémodialyse ɓe feere to ren maɓɓe waati ɗo sa'i feere fu ɓe jaha l'hôpital wato ɓe koca ƴiyam maɓɓe ngam renɗo ɗum ɗo ba filtre ha meɗen kadi bana kata donc kata man to wawata ɓe koca ƴiyam maɓɓe ɓe gurtina yaha machine wato waɗa kata man ɗo seɗa on seɗɗo kam nan sei to bakkonte kam nda ɗo siiwa kadi na bana ndiyam kam ɗowa siiwa wato hunde ɗo man kadi sa ƴiyam majum ɓaɓe ngam lortanomo kadi kanjum man ɗo bo sego dayi ɗum ngam allahu alam to seggo goɗɗo wato ɗanninamo
ɗannina mo ngam seggol ɓe foti ɓe ceeka goɗɗo on wato saare feere o ɗanatako ɓe mbara babal ɓe yiɗi seggo man tan oɗon ɓe hakkilo maako amma woodi seggo feere bo na sey ɓe ɗannina goɗɗo man sey to o ɗanake o fina tan o tawa ɓe ceeki mo to seggo man ɗo to wato laatake yo ɓe foti wato ɓe nderɓa ɗum yeeso kam kanjum kam ɗum